Jamme kisiye mom mi salmini on bandra Allah beydu jam ka be ngureji ka balli e ka jawle fi honnun en landitotako fi honnun affaire o diina enen ko yen jokkutu fi honnun en dabbitata fi honnun en tefata fi honnun en hedota ko cende den fo fi honnun hide wati hore men dammi ko fi nde nyalande fejjunde horande de balde yawmu asura mi woni on landade bahiru sinde satige e gangune den fu aye khutubaji no wade fi nde nyalande yonde hore yawmu ashura ko honnon addi jullo yo horu nde nyalande wo ko nelado ko be seni Madina be tawi zifu bebe non ko ben Allah yeti nelado wata jokkube dey ta jokkube lede mabbe de ben zifube ko ben suudi fi nelado on ka defte mabbe ben zifube ko ben nelado qur'ana rentini nelado jokkugol tabande mabbe ko ben Allah yewti fi mum sondo wo sondo be falama majinde ittama e ko me woni cippinde mako won nelado tawi ben no hora nyalande ashura ne halandi ko no horoton be niye nde nyalande no mawni kaamen ko nde nyalande Allah dandi annabi Musa yoli Firauna ko dum me woni horande wonelado o maki min mido handi annabi Musa mido hitti annabi Musa buri ngono min kadi mi horay wonelado on hori joni fi lundago sifu be maki ko arata si Allah jabi mi horay jeena e sap arata ko yotta nelado fekkini ene onon hande kadno weti do wonirbe Israel woni Europe woni America annindirbe njatigibe zif e yarli billahi alaykum do yide be hora nde nyarande nde hora de balde do yide be hora dum ene zifu be ben fewndo nelado on kede hari be ala calendrier ene o ko jokkuden calendrier men mo jokkuden ko zif be on gollirde nela don ko ari tay sif no jogi calendrier mum chrétien no jogi calendrier mum nde nyalande yawmu asura e hitande be ko mem nyalande de haram torken landitagol nani watta wadore men jofobe onon kati qur'ana ko wi'en wala tattabi ahwaahum tajokku belede be zifbe qur'an no rentini nelado jokkugol tabande zif ko no nelado jettirta diina mum e fe zif julbe ande imamube fof asura ko nyalande sa hori nde ya foto baraji hitande ene nelado ngari be majja nyalande nde annabi Musa folina lumbi be yola sta ko zif yettobe enela do ngari be majja dum e calendrier zif be no ton est ce que dum no hawrondire calendrier ben on calendrier chrétien no ton nela do ko jibina ko dans les années 500 et quelques calendrier solaire chrétien zif be ben kan mari calendrier mabbe no yara dubi 3000 ans et quelques sibe acitiyo wallahi billahi mi acitiyo mi fala yo lando ono woni rambe en America marbe weldi be zif marbe weldi be zif ene men meden horude de nyalande fi hunde kay ene ko non kadi don horude den est ce que ko nyalande wotere ay bon akili andi